الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe horsuɓe duwanaɓe ƴamanaɓe on calminama on juurama on mantama ko almuɗumon Ousmane Jammalik Ba wona ka wona Diallo wona Kane ba pullo arti ene jangtono on qissata Siddiq sehil al Mustafa sallallahu alaihi wasallam juule makko hade men fuɗɗade darsu men bandiraɓe julɓe tedduɓe yiɗɓe al Mustafa nofliɓe ndeysaan jahanto yo lele no mbaɗantami ala mbi ceerno Ousmane jangtano min qissa Siddiq qissa al Mustafa Aboubacre Ousmane Ali Talha Zubair ndeysaan suɓaɓe dow asaman mbiɗa ko ɓeɗo keɗotoɗa a yahani hoto helam jungo hoto taƴam cakka ittamni en ala jiɗɗa ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah gila ma beddo gondi fitto kadi jogi imanagal alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun sifa ma ko sifa gonɗinno so Allah jangtama al Mustafa jangtama o fettorako wiyata ko sallallahu alayhi wa sallam o yiɗa rutta to Allah o yewna Allah o yewna yiide Allah ma jeeyoɓe Allah ndewna aɗa yiɗi Allah sa yiɗi Allah jiya Allah bandiraɓe sehlab la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ko ɗum ɗo foti wonde goƴe men mbale ma en ji Allah sahaba mbi ya Rasulallah mbale mamin ji Allah o yima on ji Allah no lewru taraɓal sappo e nayni on duñodirta soɗon jiya Allah yo Allah rokken yiide Allah perti ko mo yaani Allah qala khsa'u fiha wala tukallimun قال اخسف جوية جري نرواد ليورتيني ريورين لا تكلمون الله هالدر هاي مبه ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم الله هالدر هاي كفيرو يقول موني كنينو يا الله ركين يدي الله بندرا بسير من بده وسيان هورم هولدي الله غاندو كو نيوبيدن كو كالدن كو بيندن كو ديسدن كو اوبودن لا اله الا الله يعلم ما تسرون وما تعلنون يعلم خائنة الاعين وما تخفي الصدور الله عندي كو بدن هانكي كو بدن هيتشاغي كو جوغردن ود يا الله سور ان ادنا لا كان بندرا بسير نينام بندم پادن كو قصه صديق ابو بكر ولا ابي بكر الصديق بندرا بسير بينام نلاد صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ويا كانكو صلى الله عليه وسلم هل مو بردا يد وي عائشه بيبي e warbe o yibba mako ayidata mo Allah yidi ayidata mo al Mustafa yidi woni Aba Bakar Allah yidi Aba Bakar bandirabe sehilab aynam ngare kullen Allah yewen ko gardinen nenam bandam sada duwoɗa Qur'an mbiya mi jangine kam duwa o ganduɗa rendiri moƴƴere aduna e lakara mbiya nenam bandam yahay boyi yoɓe jangine duwa o ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يوم جنين دعاء يا الله ركي أن مجر أدوي الآخر الله دلني جيغل أنس ابن مالك ديسان لغن تور نلاد ولغن نلاد دوبي سابو نلاد ميدا يدو هلكو سبب ودي ميدا فراد ميدا يتاد ميدا فيرم هاي تشورغل بيبيما أنس دون من وي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بيبي يا أنس كلهم لورن دوردا وي دum do woni mojjere adde lakar yo Allah ken mojjere adde lakar o dande ene jeygol nisan Sayyid Muaz o wi la a'rifu dandanatak neladim an ko dorda waji gor o wi mi wawa duwaw neladim ko dorda o wi Allah dandami jeygol o rokkami aljan o wi ko don min duworo ko dum min duworo bandirabe sehilabe aynam Abu Bakr Siddiq gido al Mustafa sallallahu alaihi wasallam somo juulando dande tata ɓirende onon gadi ko duwarno o janga faare uya rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana rabbana la tuzigh qulub e Allah horo on ɓerde amin hoto ɗe nguuro caggal nde tummi horo mi wonto callandiɗo caggal nde goppumi cigarette caggal nde goppumi baal caggal nde goppumi ñoore caggal nde mbattumi julde mbattumi sakkade mbattumi heɗade Qur'an goppumi yo lelle goppumi arga e kumbam goppumi musigaji goppumi bawyi horo ɓerdam wuura hami rutto e ɗum
ɗon ha gontumi neɗɗo moƴƴo mbattumi julde jamma mbattumi ɗigguirde jinnaɗo mbeɗa moƴƴi e mawɗo mbeɗa hormi cukalel mbeɗa moƴƴi e koddiɗo Allah ñiɓnami e ɗum ɗo hami maaya hen ko ɗum ɗo poɗɗen ñagade a siddiq so ñaguima ɗum no min e ma noon bakkaruji men lumɗi ɗi Aboubacry ko neɗɗo ali janɗo omo ñaago Allah hoto wuur ɓernde makko haade makko waylade caggal nde fewnimo nela sallah sallam somo juulanno so sujji o ya muqallibil qulub sabbit qalbi ala dinik anas wimo ya rasulallah aɗa hulani min oyi ɓernde woni koye peɗeli Allah so Allah jolama wayla neɗɗo juulanno ha natta julde omo sakkorno ho natta sakkade o heɗoto ɓuran ha watta amde wala hawla wala quwata illa billah yo Allah rokku en battane moƴƴe ndeysan gonɗen al Mustafa e Fatima binte rasulullah sallah sallam nelaɗo noddi makkanaɓe o ya Fadima binte rasulillah sallah sallam Fadima wimo labbayka ya rasulallah oyi Fadima rew Allah koye ala ko joganimami koye namde me jawde mi rokkuma kono to Allah to haydara mi alanani bandiraɓe sel hadis rawahu sahih jami tongoɗo makko 7982 nelaɗo wi ala ko jogani farmata yo farmata liggo bandiraɓe sehilaɓe koye qissa Abi Bakr Siddiq gonɗen bandiraɓe sehilaɓe mantaɗo dow asaman eynam keɗe ko Allah jante Aboubacry bandiraɓe julɓe ولا يأتل أولو الفضل منكم وسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم ألا تحبون الله بي أبو بكر أيدا يافد أبو بكر بديل يافد أبو بكر nde naafigueɓe takki yummen Aïcha fijirde bandiraɓe nelaɗo oppaka Allah oppaka won ƴettotoɓe Allah won ƴettotoɓe nelaɗo won ƴettotoɓe yummen Aïcha rewɓe nelaɗo sallah sallam yummirama won ƴettotoɓe ɗumen ɗum noon minema sen mbi en mbajoraka hade men ƴettede en mbajoraka hade men wiyede al Mustafa wiyama Allah wimo ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusul min qablik min Ousmane Diambali so wiyama mbeɗa hande wiyede mbeɗa hande fiyede mbeɗa hande ƴettede mbeɗa hande muccede ayiɗa muccede saabi Allah ayiɗa wiyede saabi Allah al Mustafa wiyama naafigueɓe jeeyi ha takki yummen Aïcha e fijirde biyeneɗo Mistah bin Athad ko ɓi gorgol Aboubacry rokkannoma ñammintunoma waɗanno foof Aboubacry mi wonta rokkude wallahi mi wonta rokku oɗo gorko takkowo yummen Aïcha guiɗo al Mustafa sallah sallam e fijirde Allah wimo horo war Allah wi joom moƴƴere en ƴeewe Aboubacry Allah wi ulul fadle ko joom moƴƴere Aboubacry ko joom moƴƴere to Allah to jawdi makko to jikku makko to golle makko ko moƴƴo to Allah omo manta gonɗen koye golle e balle Aboubacry Siddiq bandiraɓe sehilaɓe Allah wi hoto mbate koye onon joom moƴƴere en mbiya a rokkata ɓeɗo miskineɓe a yafata ko a yiiɗa yaafede Aboubacry nde ayo jippinde Allah wimo ala tuhibbuna yaghfirullahu lakum ayda Allah yafuma Aboubacry mbeɗa yiiɗi yafede Aboubacry rutti ene nafqamo ene holtinamo ene ñamminamo ene yarnamo ƴettiɗo yummene Aïcha wi ɗum astaghfirullah haale mum ko boni Aboubacry rutti ene ñammin ɗum jamma e ñalawma on jii ngare janggen yaafade bandiraɓe sehilaɓe mo yafata ko yafetake jaafoɗen gonɗo e leydi gonɗo e dow asaman yaafone woni Allah ala tuhibbuna ayda yafede sa yiɗi Allah yaafoma won jaafotoɗo bandiraɓe sehilaɓe yo Allah yaafo en e jinnaɓe men e sernaɓe men e ɓesguji men mbiɗen udkhuluha bi salam dhalika yawmul khulud aljanna guella wi welinanore yanoɓe garta ndeysan Aboubacry guila tuubi ndeysan omon liggono oɗo diine ndeysan jamma e ñalawma hefereɓe Quraysh eɓen ƴetto Aboubacry eɓen ƴetto Aboubacry eɓen ƴetto nelaɗo kono noon nde wonno ko waɗirde saabi Allah Aboubacry ko sayyidi men o rimɗini sayyidi men Bilal ndeysan sayyid Bilal jeeyatanoɗo o coddatanoɗo o gonnoɗo jeeyaɗo o sa tuubi a wonti julɗo ala ɓaleejo ala boɗeejo ay Qur'an ma no foti fof ko nen teddugal ma no foti ay kullal ma Allah foti fof ko noon poɗɗa to Allah wona wutte ma wona mbasek ma hay goto ngabbade dow Kaaba wi Allahu akbar akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna rasulullah ko Bilal goto dañi no ngabbi dow Kaaba al Mustafa ne won less Bilal noddini ayda wonde Bilal noddina ndeysan sa nodde yimɓe diine gonɗa koye nodduno man ahsana qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin darano oɗo diine ko teddugal ma wa innahu la dhikrun lak wa liqawmika sawfa tusalun teddugal ma wonata oto ma wonata jawdi wonata debbo ma ko darnade oɗo diine Aboubacry ko tedduɗo nde wonno ko darni oɗo diine bandiraɓe sehilaɓe nam
الله منتمو وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه رب الأعلى ولا سوف يرضى الله يوم موبلتو كونك أبو بكر الصديق سبب أبلتني الله سابلتني جولب مبلتنا الله سابلتني المصطفى مبلتنا الله بندي رابي سير أبو بكر ما بلت الله ولاكم ولا ماما أبو بكر بالصديق بندي رابي جولب غير دول اتبع بيدو رواه الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين أي بلا شيطان أي جروباجي أي دارج كيودي ديفون نعم الشيرنو ما نعم المربع هو تقول بيشيرنو نبادم ko non nelaado wadanno ko non Abubakar wadanno ko non Usman wadanno ay so mbadi non so halima ko dum me badanno ngaccer dum ñi so mbadan oppu weddo kala ko Abubakar e Umar Usman yimbe aljanna admi d'office so be ndewrani Allah non weddo dum nelaado yen ñamtin ben don ko admi di d'office min non ceerno ma min ma ene fo en gona admi d'office bandirabe sehilab ay nam woni me ñingirtebe e an biida tan ko yimbe yo ndew Allah ina laado la ilaha illallah o diine keso ko woni diine keso minani bandira dabbi kam wodi biino e an horde altine ak alkamis e o diine keso o de ko diine al mustafa sallallahu alayhi wasallam jol makka ya len gën ku topul sa tank du mucc kula topondowul du mucc kula bugul du mucc kula bañ sankuna alkuna ولا حول ولا قوة إلا بالله ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان سخذونا جوم أردن نرجون ويهيك بفيرم بني هانير مروي نلعب موبي أنني كو حالة هيكو مما سمسرين موي الله تشيرنا موني الله بما تشيرنا وانا جلما الله وانا جلما الله وانا بويما أنني دي حالو شهيد رونك على الله وانا بويما إنا يودي هناك جولو ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله nden sahabaɓe tampi ndeysaan nelaɗo ɓe goppe makka pere ndeysaan ɓe jamirama ferde ɓe jamirama yoftade nden eɓe piye ɓe joftaki ndeysaan bandiraɓe sey Allah wi udina lilladina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir alladina ukhrijuu min diyarihim bighayri haqqin illa an yaqulu rabbuna allah ɓe jaltinama makka ɓe jaltinama galleji mabɓe hol sababu holko mbi ceerno Ousmane holko ɓe mbaɗi mbale ɓe piro e wuuro mbale ɓe gujji mbale ɓe haydara ɓe mbaɗani ɓe mbide ndewe Allah goto ɓe jaltina wuro ɗum noon hestani Abu Jahliji ha joni ne woodi ha joni Mughir ne woodi ha joni Abu Lahab ne woodi kala golluɗo golle Abu Lahab gollo Fir'auna ko Fir'auna wala hawla wala quwwata illa billah aynam nela sallallahu alaihi wasallam jalte pere ngoppe galleji mon ngoppe bibbe mon ngoppe bali mon sabi Allah be mbadi be bi samina wa atana aynam yimbe fo pere ndesan heddi makko ko yimbe taro walla seeda e julbe lohbe be e robe suka dum on keddido heddi ko Abu Bakr o mo wonde al Mustafa o wi kanko ferani sonal Mustafa fera Ali ndesan jambaro wolde Badr wolde Uhud wolde Khaybar leli makka do nelaado walannodo wi'a nelaado ene ware e be pewden nelaado Abu Jahli odo kudado o wi gadde makkana fof sagar fo yottata silama be jetta kambe fo ngara be piye Muhammad maya darsuji gasa tarikh gasa sira gasa sunna gasa yimbe tan nyifa tan lampaka nyifa Allah sali wa yaqbal Allah ila yatimul nelaado wi Ali leldo do lesam do haydar be mba wadande ma ndesan be mba yettade ko Allah renma wallahu ya'sum minan nas nelaɗo wirtiɓe o ƴetti leydi o ulle koye mabɓe o jaalna min bayni adim saddan o min khalfihim saddan fa akhshana fu bi'sarun iblis o mo tawa on gunɗon baru de makka mbina mbara nelaɗo aɓe kaali kaɗo haala iblis wi aha ngoɗo miijo ko goƴo miijo moƴƴo ñifde sunna ñifde qur'ana ñifde ngal ɗo leeral ene moƴƴi no fewi iblis on kaali gonga wallahi iblis feni o meeɗa haalde gonga iblis Abu Jahl meeɗa haalde gonga kono noon dewɗo fittanu mum jiɗɗo ardade jiɗɗo jawde jiɗɗo patron ŋagal ko ɗum ɗo o yiɗa Allah o yiɗa nelaɗo nonno to Allah to Bilali e Abu Jahli poti ɗum ɓe jiɗa ɗum ɓe jiɗa forete probléme de égalité probléme prestige probléme standard et société e jogade position islam yimɓe fof poti aɗa reeni Qur'an ko mbawɗon an ardoto aɗa nuuɗi an ardoto gona ɓalejo gona boɗejo gona ko mbawɗa wonde fof inna akramakum indallahi atqakum Abu Jahli sali ɗum ɗo ha joni Abu Jahli ne goodi ɓe jiɗa patal bandiraɓe sehilaɓe aynam sahaba mbiya yo per yoɓe goppa Makkatal Mukarram ndeysan Abu Bakri heddede al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam
ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا لا تحزن إن الله معنا بسان إذا والنبي حارب الله هرسونه الله وين هرسونه المصطفى به هرسونه قرآن أن تنكرهم هرسونه الله كي ما وندي أن شبيد المصطفى أسودي أبا بكر كي الله نقول دا ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون أولياء الله support cause Allah on hulara kala darni dina ko wali ya galan koy daraja burdum hulde Allah fo kan burma wonde wali ben kulaha to payto ay to darni to be kulaha malaikaaji jabbobe tatalaqahul malaika hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun bismu mabbe sa huli Allah ala rena ma bismu ma bibbe ma tampara caggal ma Allah adda yimɓe ene nafɗaɓe ene janginaɓe ene koltinaɓe ko ɓuri ko mbaɗanɗa ko bandiraɓe sehilaɓe so yontere faali ari jokkiren kaalen hol almoustapha ferdi e holmo yaadi ɗiɗo gila ɗo waɗɗi ummu mabad haymo mum ummu mabad mbewo ɓira mbewa ba dawdane beyi ene heyɗi ɓira no mbewo ibnu mas'ud ganduɗa meeɗa jibinde ɓirdani mbewa ummu mabad ko noon ɓirda juuɗe tedduɗe ɓiri ɗum juuɗe almoustapha sallallah alih w sallam aboubacry yari ummu mabad yari abou mabad yadi ابن مسعود نتوا مبيو إليب بريب با وجنجنا لسان لا يوم إنك غلام معلم أن أجنجنام المصطفى جنجنا وشافن جيدي سموره نؤمدو أسمان ويجدنا بالقرآن فوف غلبا طري نجبريني يوحد جنجد ابن مسعود أرواي القرآن هلا الله articulation je parle français je parle l'anglais نفهم تقرد كتقبر ما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وتنظروا نفس ما قدمت لغد يكون قدنا فاتيما بل سلي ناس ما إن سلي فرق ما إن سلي سلاني جول ما سلاني أقول قولي هذا واستغفر لي ولكم فاستغفروا انه الغفور الرحيم